woppodine tan e peejel mabɓe hoɗo ɓe jarata so jaaj duule kamo joni joni duule lummoga taɗa hoyno ɓe on pooñi nayi tampi guese oli yawmal qiyamati darim joni noon on ndendinata ko wiyete sernaɓe ko e joomen jawdi ndi humam binneji ɗi kamon ɓe ha tiiɗo jaltinana mumen wadere fonde libar wawde fulnude gawƴal gawri toon mbayeno ƴette ko wiyete humam binneji ko tout mbaɗon ɗumen e nder machine ƴetto ko wiyete ceerno ko fof mbaɗon ɗum machine gandon joomen jawdi karlon kam jaltinon toon liban ndiyam ko wawi fulnude abbere gawri ɗum noon wi ko min geɗe jeenayyi laftuɗe gotel fof no holli ko Allah joyi doole Allah jogui sembe gadanel ngel mi waɗanimon leydi ko lees ɗummel ngel ñiɓanimon kaaƴ taɓɓel ngel tannimon rewɓe worɓe nayɓel ngel mbaɗanimon ɗoygol ko foftere joyɓel ngel mbaɗanimon jemma ko wutte jeefoɓel ngel mbaɗanimon ñalawma ko wuurirde jeeɗiɓel ngel mahmi dow mon tiɗɗiɗi kelata jeetaɓel ngel mbaɗanimon lampa ko ñifata ko an ɓeydata gas on ɓeydata ko haydara a ngeli ɗo nge woni ɗo so nge dirti sogon goyten so nge dirti dow sogone ɓuuɓol halka aduna o fo lawol goto mo nge woni ɗo no wi kan hay gotol meeɗa pande ko ɓi adama lampa fof mo jogui ma won temede joguiɓe inde wiyeteɓe fewnoɓe lampaji ngeɗo nono geni ko lampa sirajan ko lampa wahajan ko ɓiɗo coat koko wili caggal gueɗel battugel jeenayyi ngel jippinanni mon yani e duulam ɓe jippinanni mon e ndiyam cellajam summa bayyana adimu nafil ma wa jaalo faydati o wi e darɗam ɗo ndiyam jaltinanni mon li nukhrija bi hami yaltinana mon en habban gabbe wona batana puuɗi wo jannatan e guese alfafan piile nderɗi gabbeji men ɓe adunade hokkeji janane men ɗi caltina ɗen askude e nden hokkeji janene wiyete kokke ko andi ko ɗum itte waɗata askal en nde bonnuɗen jeygu nde subhanahu wa taala wi yani hono ɗeɗo gueɗe ɗe o waɗani men ɗo Allah rendini men e oɗo aya dendagal façanŋaji kina fuɗa leydi e dendagal kina yalta hen e dendagal ko waɗi korlal e ko waɗani korlal yani o rendini hen dendagal guese ladde guese gawateɗe ɗe gawetake e kala kino nafa ɓi adama caggal ɗum o wimen inna yawmal fasli kana miqata ñalawma biyeteɗo yawmal fasli mo fodama koye mo darima waɗanama waktu onon juuɗe inna yawmal fasli hono ñalawma podaɗo o ñalawma yawmal qiyama fasl kana ba laatima miqatan ba waɗama waktu yawmal qiyamati koye waɗama waktu juuɗe Allah wi waɗama waktu Allah wi waɗima waktu hono hoɗo ñande hen ɗum koto makko to woni inna ila rabbika muntahaha ɗum noon tawde o ñalawma yawmal qiyamati waɗama waktu goto fo yo dada fewnito siko yettoyima toon taw wonko addi ko mimsata homo woni oɗo waktu ko yawma yunfaku fi sur ñande Allah ndu yutta fatatuna ngaron azwajan ko on dente ɗo woni Allah wiyeno nokku goɗɗo yawma nadu kullu unasin bi imanihim ñande hen almami fof artagin ardi dentel mum artagin ardi yimɓe ɓe yomnotona en fof almami jama artagin ar yomni gownu mum noon tan chef de village ko noon chef de canton ko noon préfet ko noon gouverneur ko noon président ko noon goto fof ɓe ardinoɓe e waktu mo yontumo artagin ardi ɗumen ha yetto sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo ne ande ñanen ar ina woni imam al jami wa futihati sama asman o seeke fa kanan mo wonta abwaban ɗo en ndewi ɗo gasata samau saqqat e samau fadarat yawma tasaqqu samau bil ghamam wa suyirat al jibalu kaye ɗe ɗoofe fa kanat ɗe gonta saraban ɓiɓɓe nangue sarab woni sa darima ɗo boowal manngal sa ƴeewi gite ma cikkata ko maayo wone yeeso ma sa sukkeere hettata ene heewi warde ɗum ɗum sikkata ndiyam tan ha maayo subhanahu wa taala wi e ñalawma yawmal qiyamati ayeje mum gasata ina heen wo humminatil ardu wal jibal fa dukkata dakkatan wahida asmano e kaaƴe ɗe leydi nde Allah rondo ɗum laawol gotol nawa ɗum ha dow tokkita ɗum leydi laawol gotol
وتكون الجبال كالعهن المنفوش اندوي ان يركاجي دي باتنا ليد باليني وبسط الجبال بسطا يركاجي دي منيا هانتي وندي هاي باتي وترى الجبال تحسبها جامدة ويتمر مر السحاب كسفا الذي ان جهنم هدن مولي الله جهنم كانت ناتيما مرصادا انتاج غوتو اندو بيتيد ابن جرير بيتيد ابن المنذر عن الحسن يوم يا ناس قال لا يدخل أحد الجنة حتى يجتاز النار فإن كان معه جواز النجا وإلا احتبس ولما عندي هاي قوت ناتتا الجنة سنان برتدا جايبو سيغاري جوغي باسبور ندا سالا باسبور نغاري تدا woni ma jahannama kanat mirsadan mirsad woni place ko sandar buri daranto otoji do woni place ko duwan daranto bagage do woni place ko police heedata do wiide woni mirsad ko place mo ganduɗa mbeɗa woni ɗon mbeɗa yiima yiyata kam joni mo gima ɓe deƴƴi mbeɗa wi cuk ha jottoɗa wiwa gacceɗa jiyami joni noon ko nannimami ko sina woodi nanodiren so woɗano enen woni Allah inna jahannama kanat mirsadan littaghi ɗum ne ɗum jogori heɓɓade ko ɗaghino ko dewɓe ɓe ɗaghino ko mawno kiniɓe ɓe ɗaghino ko saliɓe notade rasulullah saliɓe notade qur'an saliɓe notade Allah wi laaɓi sina hoɓe yiiɓa fiya toon ahqaban duuɓi ahqaban firtota e haala arab ko ɗum rams ko ɗum calcul wona harfere calcul ahqaban ko duuɓi par capanɗe jeetati façon on itte watte capan jeetati alaɗo foti ahqaban ɗeɗɗeede ahqaban joƴƴeede ahqaban sumeede ahqaban ayi façon ŋaji ɗen mooli Allah façon ɗen fof ko samanin sana ahqaban ko duuɓi capan jeetati firtal laawol gotol laawol capan jeetati en hitande fof ko lepten ɗum woni ahqaban ala ɗo ɗum foti haɗa yiya tan oɗo ne ɗeɗɗe ina joor on cumateɗo walla jarreteɗo nguurɗamo goto wutani fof samanin sana noon tan noon ahqaban duhuran ahqaban bi mana duhur kol duuɗ heɗen mooli Allah sayamkusuru fiha duhuran mutalahiqa yatba'u ba'daha ba'dan فكلما انقضى زمن تجدد لهم زمن آخر أي فرشبند جيتني ɗum woni Allah wi nokku goɗɗo yuriduna an yakhruju min an-nar Allah wi wa ma hum bi kharijina minha wala maghabun mubin Allah wi la yaduguna ɓe meeɗata fiya toon bardan ko ɓuuɓi Allah wi la yaduguna ɓe meeɗata toon bardan ko ɓuuɓi wala sharaban ɓe nañata toon ko ɓe yari illa so wona hamiman wurdan wo gashaqan e ƴiƴiiri kono oɗo ndiɗo ƴiƴiiri sen jolano mbiyen ɗum ɓuura mon ɓattade ɓe nanata pular ɓe no feewi yani ko bart ko ɓuuɓol yani ko ɓuuɓol siko tawi a yari ko ɗo kala to yahata on gandini jarirta galas tan haqqille ma wayino ummo ko non on teskiɗuma galas sa yari ɗum tan so wiino ɓurta hante nattan nande Allah wi heɗen mooli Allah ɓe meɗataɗo jahannama to bar yani bi bardi harri sa'ir anum illa al-ghasha heɗen mooli Allah ghasha ko ɗum ngulɗam e ɓuuɓɗam tawi ɓuuɓgol ngol ko ɓuuɓgol ɓurgol bonde ngulgol ngol bonde yani eɗen mooli Allah ko woni mana ɗum ɗo ko raɓɓiɗi ko ɓi adama malkisa dañata ko meeɗi jahannama so wona ngulɗam ɓurtuɗam guleeji walla daña toon sadidil mutl walla ƴiƴiiri lumdi wala bardan illa al ma al har al muhli Allah wi jazan ko ɗum joddi de ndende wifaɗal kawrude nde hawride ko joddi kawrude joomumen wannon joomumen na kandi hen subhanahu wa ta'ala ɓe nokku goɗɗo wa jazau sayyi'atun misluha ɗum sañi imamu muqatil wi lette ɗe kawre e bakkate lette ɗe kawre e bakkate paame bakkate ala ɓurɗo mawnude shirk lette ɓurɗe mawnude ngala dow leyde ko fote jaynol wa qala hasan wa kanat amalum sayya fa atahumullah ma yasu'uhum walla ɗe ko bonnoɗe Allah dinno ko ɓurɗum bon
caggal ɗum Allah haalani men boneji ɗi ɓe mbaɗanno ɗi ko takiɓe nadde jaygol innum na kamɓe kanu ɓe laatinoma la yarjuna ɓe jortaki hisaban ɓe jortonoki moƴƴere darata Allah ɓe jortonoki yawmal qiyamati dara wa kaddabu ɓe penni bi ayatina kidaban komin meeɗi haaltoɓe mbi wona gonga Allah wi wa kulla shay'in hunde kala ahsaynahu min kalkali ɗum kitaban min mbaɗi ɗum e deftere yejjittaki tawi ɗo haala arab na hawni ɗo ɓe wiinode wa kulla shay'in ahsaynahu fonno wonde ko ihsa'a yani fonno wonde ko ihsa'an kono noon وإنما قيل كتابا دون أن يقال إحساء لأن الكتابة هي النهاية في قوة العلم لأنه قلنا يلتيك كلمة جدنا قلنا جدنا مريد نيرد ابن سعيد دي كان يتكون ينديدو الله يقول فذوقوا ميبه فلن نزيدكم كم يقول قبيل تامون إلا عذابا صنالت منتكي الله هاني من نكو وآخر من شكله أزواج فسناج وفي قتادة عبد الله ابن أنه قال لم ينزل على أهل النار آية أشد من هذه الآية فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا آية جباك بركبون إلت بيبه فد أولو آية سبحانه وتعالى حالا من دو ورتيهم أرتر حق الله جميل إن نريد للمتقين إن وودني هم بألا بمفازا ملل حدائق كسر دناج وأعنابا ببهد يعني حدائق سرديناج وانا بنا بيبل وكواعب اسكاب ريوب جولد اترابا نيرد ووتر de waklita hakkillaji warbe wewatan subhanahu wa ta'ala ina jogirahu to aljanna hadandi to aduna ayato debbo tan jida dum ha boy kan jiya goddo na batta jida ha boy jiya goddo jida yawmal qiyamati ko yirde wotere fonde al odo sa tegi o gidi yidere ma wakalta ka yana ya fende wotere nde iwata ɗon tande woni wotere kawaid yolmuɓe ɓol atraban yirde wotere hande enen nde taki ɗum neɗɗo wondaɓa ɓoye dewal nayyo ha ɓoye ngal hakkido ha ɓoye ngal fooɗi ha ɓoye to noon ko ke kawaiba atraba yirde wotere yitere ma ɓennata yanaya goɗɗo hen waɗi noon mo jiiɗa o wawa ɗum yawtude ɗum taki subhanahu wa taala wi o moftani ɗum hulɓe Allah ɓe wo kasane kasuji diha gan biɗi tep taɗi Allah wani andi enen ko tampini men de goto men na yara fof ko beela ƴetta jungel mum siiwa ga walla ƴetta jungel mum ñeɗa ɗiɗo ko diha kan ko biɗi tep e jooɗe yeeso ma mo ƴettuɗa sa joɗɗoni tan wontan no wonno man noon carsowo ɗum mankaka ndiyam enen noon sa ñeeɓi a ɓoyde oto bonni ndiyam nanta ko oto bonni ndiyam aɗa andi on kam sa felani de so yaɗa ɓufto joni kaɓot yaɗa bonna ndiyam yimɓe ngalaka ndefu Allah ni ko wa ka'san dihaɗen keɓi tab la yasmauna bi yimɓe nanata fiya toon lagwan ko soofi wala kiddaban wona haali cemta hande ɓe gueɗe ɗiɗi sa hokkima konngol cukaɓe yimɓe ne ƴatto hande ɓerde ma mettan kimo sa nani toon noon a fenat a segata Allah wi ala toon lagwan wala kiddaban haala coofko a simti ala toon yimɓe kalda tan haali fenade a simti ala aljanna ɗum tagi Allah wi nelaɗo ida samma ida ra'ayta samma sa yi aljanna ra'ayta mulkan kabira ko on toon jeyta Allahu akbar yalla rokken aljanna jazaan ko ɗum jobdi min rabbikum miidita Allah ya Muhammad aɗa an ko dokkal hisaban kafiyan wa wafiyan kawrugal jongal timmugal rokkiringal ka rabbi samawati wal ard tottingal ɗo rokkiringal tuusingal ko jeyɗo leydi asman wama baynahuma e ko reɓɓe hakkude leydi asman on wiyete ko arrahman beeteɗo arrahman onon tuuyo foto mon onon fof nan ɗon gandi ɗon la yamlikuna minu khitab hay goto ala anda Allah intermédiaire hay goto ala Allah konngol jam wiide min koni kaari munina kaari ara la yamlikuna minu khitaban hay goto ala e Allah konngol hay goto joni noon yiɓe ɓe yon keetkeji mumen moom yoɓe tefan mon yoɓe mate qur'ana kam mate nde ɓe janggata nde ɓe munno gite ɗo nde ko Allah haalata ko laaɓi ɗum eyi ko min wino noon kono noon kono ɓe jejjiti Allah wi ko la yubaddalu qawlu ladayya so kalmomi ko waklataat la yamlikuna minhu khidab Allah wi yawma alqiyama
لا يملك أحد من أهلهما مخاطبته تعالى بالشفاعة فيقول الله تمام يوم ينهي يقوم الروح ينهي جبريل أمته والملائكة قال جوجي ملائكة جي صفا ورتجي تنغولي لا يتكلمون يقول أكيد فيقول تعالى إلا سوانا مناذير له الرحمة فنابع الذي حال وقال وحال ثوابا كالهاد وقالوا قولا صدقا وصوابا فبكال نكو كلاد بكال تكو غوم ودو نيالوم ذلك اليوم الحق فوني نيالوم غوم فمن سام يبي اتخذ يونغو الى ربي فيات الله ما بنو تورد دانيو تون جام اننا من يا محمد انذرناكم من غيرتنيون عذابا لبت قريبا بكيد ديدو لبت بكيد ديدو لبت بكيد دغنا لبت يوم القيامه ديك لبت سخلوج زمان لبت مت لبت تشون لبت بوني ادوني سبحانه وتعالى كانهم يوم يرونها لم يلبسوا الا عشيه او ضحاها وي اودو بلاص يوم نيندي ينظر المرء بي آدم جيني ما قدمت يداه يعني بي آدم جيني كو قولي كو ينظرنا مو أبناء لقياج سيكتا يقول من الله وقولي نقولي موجود فدوبا له وحسن مآب سيكتا يفنين الله وفني رسول الله فله ويل وعذاب عظيم هذا المولي الله ونعي قطوي يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا يعني بي آدم تايكا ميدي قول الله دينا فتتنا يسمو وما عملت كو ونو من شوء نبوني تودو يدا لو أن بينها حق دكو ودكو وبينه إهورمك أمدا بأي يعني أنتو حق دكو ودكو نبط نجري فيه ويقول الكافر شليد الله جدو فردني أني مدسي وادنا فامر تور كافر كنت جدو مؤجرد عندنا ندير نقول كافر إسوادة فلان كجورد على دون أوكو واسد أبود فد يجود مؤجرد بهما جبين أمام نيما دون بابل النوام هذا كوبا ويكا غرادا كارجا كم يدت وندما هانغنا كمبلم بمبي أنيل تب ما دين دارو كورنا بدت تنفون دارون بيادوم لدي تا هذا ودي كهاني هذا عندي مؤجرد هو ودي كافر كمي بابا يبغى كمي dia lihat sebabnya belum jadi bab belum jadi ilmu Allah bab kemudian kau di kafir Allah tahma wadan manuk wadan ma gisi wadan ma kine wadan ma kujumbil modirta wadan ma ndecot wadan ma diri muftuda laccalma wadan ma kofon wadan ma teppoñ kokon tabandir yarnuma lacciri yarnuma ndiyam nyammin ma lacciri wadan ma nemaji tu yewa do samba yere daride leydi biya Allah e o hada alika hani ko badda ko no ni takku yobate Allah e kaari wallahi wadal ko dum woni kafir woni kafir ko ma anda fodde anda moƴƴere e yobata tedduga ana alana kine wadanama so de biyama fuuf hol docteur hol hôpital ngantirtan dan cakkine badde jijam sigi musulman ngel wiyama fuufeet walla teppel ma ngel wiyama tappet hol dispensaire nattan daña wande tep kofotogal ko portotona so derel ma ngel wiyama caket hono moftata ñirma joni noon mbaɗannoma ɗum ɗo haani ɓe accès tanda wonano Allah e kaari tan pettoɗa an woni tawi caysagal no woodi ko o neɗɗo yejjiti jomum ko waasi anndu Allah ko addi waasi anndu maaro o tottala maaro tan ƴetti waɗe nder ƴulɓe sikki ko toon ko defrete maaro wona noon maaro so yiɗi ɗum def an tan ndiyame ko moƴƴinta maaro ko mbaɗa nder fayande pawa dow ƴulɓe kono ƴetta maaro ma tan ulla e nder ƴulɓe ɓaleeje haɗa jogori wottade holko mottoɗa ƴulɓe ko hono ko wiyete hande maaro rufa ko nder ƴulɓe ɓaleeje hono ko wiyete ko ƴulɓe ko wonta won maaro ha yowmal qiyama tawi so wuppiɗo ɗiɗima ko fuu ɗum noon yawma yaqulu lkafir ñalawma nde kafir wi ya leytani hanani kam ya leytani fotaninoni han kumtumi laato turabande ɓiɓɓe adama tagatede ɓe mbaɗe naye baale be yimɓe hanino min wona ñande heen yani turaban ne wona leydi
timore nde tan nara wi o muñi daqiqa amma holnden hunde yatasaaluna ko ɓe namnoto annabi anin nabayi ga kabaru ala dine mawɗo alladina on kabaru humna kamɓe fiyen mukhtalifuna ɓe luuri kalla ala sayalamuna hoɓe payi andude summa refti kalla woto ɓe jaggu koɓe cikkata ko sayalamuna payi andude alam najalil arde belay waɗnani mon leydi ndi mihadan koko werta wal jibala kaaƴe ɗe awtadan ko pewɗe wa halaqnakum tagni mon aswajan ko on façonŋaji rewɓe e worɓe wa jalna mbaɗanni mon nawmokum doygol mon subatan ko ɗum foftere wa jalna leyla mbaɗani mon jemma libasan ko ɗum comci cuurorɗe wa jalna nahara mbaɗani mon ñalawma maasan ko wurirde wa banayna mahami fawqakum dow mon saban jeeɗiɗi shidadan tiiɗ wa jalna mbaɗanni mon sirajan lamdo wa haajan kuɓɓowo wa anzalna jippinanni mon minal musirate e duule ma ndiyam sajjajan cengla jam li nukhrija bi amin jaltina ndiyam e habban gabbe wona batana kuɗi wo jannatin sardinŋaji e laddeji alfafan cukkuɗi ayyuhan nas inna yawma alfasl ñalawma ciirugal gonga fenade kana laatima miqatan waɗama waktu yawma ñaɗen yunfahu fi suuri allah to ndu wuttete fatatuna garona allah afwajan pelle pelle wo futihati sama asman o feɗɗite fakkana mbo wonta abwabun ko damude wo suratul jibal kaye ɗe ɗuggite fasarat ɗe wonta saraban ko merere walla ɓiɓɓe nangue walla funti pourque oɗon kala ɗum pular mon gasata inna jahannama kana laatima mirsadan ko ɗum tomborde bandiji neɗɗa hina dewɓe ɓe ma aban ko ruttorde mumen laabi sina ko toon ɓe wonata laabi sina ɓe ñiiɓa fiya e magge a haɗaban duuɓi duuɓi la yasuguna ɓe meeɗata fiya toon bardan ko duuɓi wala sharaban wala jaram illa so wona hamiman gulɗam wa gashaqan e ɓuɗɗam walla ko mbiya ƴiƴiiri jasan ko jobdi wifaqan kawrude golle mabɓe innunga kamɓe kanuɓe laatinoma ya muhammad la yarduna ɓe jortaki hisaban moƴƴere to allah wa kadabu ɓe pendi mbi ayatina komin meeɗi addugo e wiide kisaban ha laaɓi car wo kulla cheyin hunde fo asena min mofti ɗum kitaban no winda fa zuɓu meeɗe falan naside kon ɗum ɓeydata mon illa so wona azaban kalefte ayyuhan nas inna lil muttaqin ina wodani hulɓalla ɓe mafasan malal hadaika sardinŋaji wa anaban resen ɓiɓɓe leɗɗe wa kawaiba e ƴolnuɓe atraban fedde wotere wa kasane kasuji dihagan kewɗi la yasmauna ɓe nanata fiya toon lagwan ko hanni wala kiddaban wona fenade jasan ko jobdi min rabbika e joome aɗan ko dokkal hisaban kawrugal rabbi samawati wal ardi joom beyde asman wama baynahuma arrahmanu ko allah wiyete la yamlikuna e goto ala jeeya mino e makko hiɗaban kollol yawma yaqulu ruñat jibril dari wal malaikatu ko waɗi malaikaji ko saffan ɗum waɗi gori la yatakallamuna e goto naftata hunde ko haala illa so wona man aduna lahu rrahmanu ɓe allah yamiri wa qala humo haala sawaban ko fewi dhalika al yawma on ñalomal haqqo woni goho faman saba yiɗi ittahada yo nangu ila rabbi e jomum so maaban ruttorde innana minen andarnakum min jertomimon agama lette gariban ɓattiɗe yawma ñande yandurul maru neɗɗo ƴeewi ma yadaw ko ma qaddamat ka ardin ɗum yadaw juuɗen wa yaqulu lkafiru calil allah o liya ya laytani hanani non kuntu turaba mi wontino leydi tagoje tagatede wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam kanko andi ko wirne golle makko enen waɗɗaki men yani sona gonɗinde dendagal ko subhanahu wa taala ko totti ko siko ɗum ari maɗum waɗe noon allah wi wama adraka ma hiya ngol ɗo jeygol kadi nelaɗo andagol ɗum taki o wi ɗum o wino ɗum nane alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a aya anda la bunta firane ɗa ɗum taki mi wimon ñanden so qur'ana wi wama adraka e wama yudrika so wi wama adraka tan o anda hen hay dara so wi wama yudrika noon wonko anden sen hawnaki so yeehi haɗama wi e ɗinde mbeɗa sikkita sa rewi ɗo tan ma yiitu kono wama adraka haydara anda hen ɗum wama adraka ma yi haɗande gonɗo ya muhammad holko andintoma haawiya haaliya ya muhammad naarum heɗen mooli allah ko haamiya wurge haamiya ko huɓɓowe yahwi fiya li yalqa jazau ma qaddama min amalin wa majtara min sayyi'at nguleki ki ɗo tolniɗo ɗo bone tolniɗo
siko koddiranaɗo ngol weeligol weɗorto yanarto e ngol kono beɗel Allah ngela firtirta ina yana ya jaygol ni heɗen mooli Allah ɗum tagi ngol ɗo jaygol ɗum tago wi o wi hada ima koɓe waɗanma ɗum misal siko tawi dendagal jayli Allah ɗi biyeteɗi ɗi jeeɗiɗi jeegom ɗi so mbaɗama bange so ɗi qisidirama ɗi pondama e haaliya ɗi pesdama bi haaliya lam takun ɗi gonata haaliya ɗi ngulata heɗi fof hande ko haaliya wulat heɗen mooli Allah wa dhalika dalilun ala quwwati hararatiha wa siddati isti'ariha e nongol way wul e nongol way bon jayli Allah ɗi jeegom ɗi so mbaɗama bange heɗe degré ji majje e doole majje haaliya waɗama bange ɗi pondama ɗi e fof ɗuuɓat sabu nongol way bonde golɗo noon ngol heɓlani jomum eɗen mooli Allah wa qana Allahu sarra hadihi an-nar al-hamiya wa aminna min sha'iriha bimanni wa karami Allah wi wal adiyati dabha wal adiyati dabha fal muriyati qadha فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا سبحانه وتعالى متى الله ووندري ديدو pucci oɗon gandi ɗum joni oɗon gandino ɗum sababu diina natata guine nde oɗon gandi ko pucci gaddi ɗum to kono ɗum yeyamo tan ɗum yelsinda ndiyam ɗam no heewi pucci yiɗa ndiyam kewɗa tawi moftat waati kono noon minen e nder Sénégal ha laaɓi tuuna gandidi puccu tuuna gandi Sénégal ha laaɓi ha joni noon andama to neɗɗo fof en gandi pucci Allah noon no wodira pucci ɗo yeeya tan puccu Allah no wodira ɗum an noon nana ɗum godira bahma walla godira ceerno ma walla godira mo jiɗɗa walla godira kosam ma e lakkiri ma mbiya barki kosama gaw je aɗa gandi hewɓe ko ɗum go walla joom mbayla wiya barki mbayla mum joom jogiiɗo fof meccel wuuri hen sikki ngel ɗon meccel be ngel barkini ɗi woppu ngel ƴeewa mbawro ngel wona anani subhanahu wa taala wondirde ɗum tagore nde ko teddinde ɗum tagore nde ko mawninde ɗum tagore nde ko hollude yimɓeɓe ko kayji tagore nde kañum omo haani ruttade o teddina ko tagi ko sabu so wondiri ko tagi tan ɗum teddi wala qad karramna bani adama wa hamalna ila feyn min nayi moon tan kala toon hay hoto kedduɗon hannde hay hunde ɗe heddi ay ɗum ɗo nani hamalna ko gilbal ay hay sa jolama ɗo joni joni addanma ɗo caggal muhiɗa ma wara albihar caggal geecuji ɗi kon ɗo ñumen jooɗi kon ɗo joni fooɗa adda donc keddanmani an mbi adama walla ko jiɗɗa hande ko woni ɗeɓɓuno walla woni hirse mais ko teddugal so yawti won ko handi fawade hen wona warede somi teddinima jaɓani ɗaccude mi teddinima ha ɓooyi on kaani wadde mo min lelma sawde kay mbelama mettin goɗɗo ɗaani ɗum noon Allah wi o wondiri ɗiɗo pucci ɗi ganduɗa koɗi jogii ɗiɗo sifaji ɗi o haali ɗo ɗiɗo sifaji pucci ɗi no golla ɗen golle tawi ɗi gollirta ɗen golle ka haaɗi li yu'la min sha'niha fi nufusi ibadi almu'minina ahla aljiddi wal amal ha towa e hafeere pucci he pittaali jiyaɓe julɓe ɓe yiɗɓe tinnade yiɗɓe liggade ɓe haɓe mbawa toppitade neeɗe pucci ɗi ɓe gownaɗi guusde e dartade dogde e guusde tarti tan hoɗo tan jagguiɗo ƴetta laɓogal baɗagal hundukogal e ko yaɓɓi ko waɗi jamɗe ko fo nodda ɗum laawol gotol ɓongo doganno tan ko wiyani ɓaaf tan ko wiya kip warogo dari puccu ngu wawne ɗum ko andine ɗum ko wowa ɗum pour ñande gaña memma tawa haɗa wawi wostade haɗa wawi lelade e sengo hen haɗa wawi ene waɗi ɗo ede ko dande ɓeɗo suka amen fuutankoɓe ɓe jiyata ndeɓe parnari ɗum nde a yiyata goto hen doga
ha ɓooya jiya heɓa e bange pucci e lelo ha ɓooya heɓde o ga bange lelo ha ɓooya heeda rumto huccude hirnage caggal pucco walla waɗa ni waɗa paltoke waɗa ni dendagal nena waɗe labudde mbaɗa ɗum hen Allah wi ko takini mon haalande ɗiɗo sifaji ne foti towde e pittali juuriɓe ɓe ganduɗa ina jiɗi tinnade ina jiɗi ligade ha ɓe mbawa pucci ɗi haɗi jogo doole ɗi mbawa ɗi ƴettude ɗi mbawa ƴettude yimɓe ɓe ha yimɓe mbawa mbaɗ yimɓe ɓe mbaɗa heeɗi jarsis stage ha mbawa waɗɗade ɗi ha mbawa so dañi haaju ñande jiɗi yanoyde e añɓe tawa hoɓe mbawi nawde ɗi futuro saabu puccu labudde andine fof andine sa waɗɗima fetel haɗa weddo ɗum puccu no doga aɗa waɗa ni fetel o aɗa weddo ngona jaɓa tajuma ala puccu he ha ɓooya kuccitaga ha ɓooya mbaɗa fiyande less ɗo tiwgu diwa ha ɓooya beddoɗa kadi lowta kadi mbiya labudde mbaɗa ɗum ɗiɗo jarsisaji fof ha wawa siko waɗi ni jangga sa yiɗi ko naw jemma ngo yaa sa yiɗi ko naw futuro ngo yaa sa yiɗi ko naw ñalawma ngo waƴaka nangue ngo waƴaka toɓa ngo waƴaka niɗɗi waƴaka lewlal ngo waƴaka dara la budde julɓe mbatta e pucci haqqillaji tawde Allah kayno foti ni ko kay wasa yiye mbattoyɗe haqqillaji wata dañko dañƴa fof tan mbaɗa ɗum tan jaljalla waɗata ni tan ko dañi fof tan mbaɗene dépasse an kam hay biskale sodata sa riwa mbiyata kaɗa daɓɓira teppere ma puccu daɗa teppere hay goto meeɗa yiide ɗum noon Allah wi kullu mri'in muslimin minhum amilan nasiban ida jadda al jadd wa darrat al ummatu ila